bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiira moon en garti hannde oɗo ñalawma altine nogas e nayyi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyi hawdi kadi ko nogas e nayyi lewru kor habaruji moon e ɗemgal pulaar titruji men ɓuɗɗi mawni ko toon to états-unis puɗɗorɗen hono kanko Donald Trump laamu makko eɓene continue oɗo saha joni joddade yimɓe ñawoɓe toon to Washington ɗum noon ko ruttade kala ngal ɗon kuulal ngal hutiri kuulal biyetengal kuulal wiide wonde ko won yimɓe immigré ji wonɓe ɗo henna ko ennemi ji mabɓe kamɓe Amérique ɗi fof ɓe jaltini ɗumen to habaruji men international ko toon to Gaza ko hannde woni ñalawma battude kene wona 50 ujunere yimɓe Palestine naɓe waraɓe ɗum noon yewɗo guerre gonɗo hakkude kamɓe Israël e kamɓe Hamas habaruji men international manaɓe men toon to Mali hono kanko ancien ministre puisque ko fati économie ene wayno oɗo saha joni cellal makko ne huula ɗum noon ɓe ñaaguima kadi hono laamu militaire gonɗo toon ko Mali e rokkumo liberté provisoire ko ɗum won titruji men ɓuɗɗi mawniɗo ɗo journal ma en gartu desuji muɗum joni joni bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire moon ɗum ko fate korko siftinde on tan koye jammaji walla ñalawmaji cakkitti korko gonɗen ɗum noon hawnaki kadi hawnaki jamma hannde ene ɗammina ko jamma nogas joyi ko jammaji toujours impair ko wawi wonde foof ko fate waktuji nde humtete balɗe garoje ɗe henna donc wonande kumtari oɗo ñalawma altine hannde no wayno ko kumtari ko 7h54 7h54 woni dow humtete ɗum noon janggo subaka ñalawma talata kajjari foti dartade ko 6h19 janggo talata kadi ene wayni kumtari wonata ko 7h55 ɗum noon ma en gartu kadi ha ɗeɗo balɗe garoje siftinde on tan oɗo ñalawma hannde walla oɗo jamma hannde kadi ko jamma telɗo ɗum noon ko jammaji telɗi ɗi amina hawnaki e leltol gadiri yo Allah wallen kawren e leltol gadiri bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio jowol sare no mbiɗen gardini men habaruji on mbiɗaɗon ko toon to états-unis tumnade ko yalti hannde hono kamɓe juge uji tati ɗum noon wonnoɓe toon to appel hono kanko Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ɗum noon ko juge biyeteɗo Borsberg ɗum noon ko caggal nde kanko hoore makko haɗi Donald Trump gueɗe ɗe ganduɗa en nawtude ɓeɗo Venezuela naɓe hasindo yamirore makko nde ari nde taw ɓeɗo déjà jolnaɓe avion ngaji ene wayno ko hearing muɗum nene waɗa oɗo saha joni ɗum noon ko juge uji tati wonɓe panel tumnade kadi haaluji goɗɗo toon hono kanko goto e juge uji he wiima wonde ko wonde ko Trump hutorade ɗum ɗiɗo konnguli walla ngalɗo kuulal pour wiide wonde ko yimɓe Venezuela naɓe surtout jeeyaɓe e oɗo groupe bandiji ko yimɓe ennemi ji Amérique ɗum noon ene wayno ko kanko Donald Trump wawi hutorade ngalɗon kuulal bayru ngal hutorede gila e deuxiéme guerre mondial ɗum ɗo ko hunde nde meeɗani yiyede ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko goto e ñawoɓe wi wonde ko siftindeɓe tan ko ngalɗo kuulal nde hutora nde ene wayno ɓurno wallude wiyeteɓe nazi en ɗum noon ko yimɓe ɓe ganduɗa henne wondunoɓe kanko Hitler hono goto e yimɓe ɓe ganduɗa jeeyaɓe avocat ji département justice biyeteɗo inside kanko hoore makko wi wonde ene wayno ko kanko hoore makko o jaɓani ndeɗon kaɗon haala ko kaɗon juge haali ko wawi wonde fof ene wayno ko hearing o oɗo saha joni nene continue toon to Washington ɗum noon ko hearing o kadi ko pour wiide wonde ko kanko Donald Trump kutorademo ko mbiyata alien enemy act ɗum noon ko kuulal bayrungal hutorede gila deuxiéme guerre mondial ɗum ɗo fof ko habde Venezuela naɓe ɗum noon ko hunde nde fotani wonde ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe ɗiɗo juge jete ɓene continue haaldude e avocat ji mabɓe kamɓe laamu ngu hen pour avocat ji mabɓe yiɗi kañumen jiiɗi ko ngal ɗo kuulal kanko Donald Trump o continue hutorade ɗum pour déportude Venezuela naɓe déportude kadi yimɓe woɗɓe ɓeɓe cikki wonde koye ennemi ji Amérique hande tumnede kabaruji gumiɗiɗi toon to maison blanche e ɗum noon kadi taw reporte ɗum ko hono kamɓe journal biyeteɗo Atlantique ɓe mbi goto e journaliste uji mabɓe biyeteɗo Jeffrey Goldberg kañum hoore mum wayno ko heeɓino ɓetaki walla message ummade toon to maison blanche taw oɗon message kadi ko waɗi ko gueɗe confidentiel surtout ko fate ko habaruji militaire uji taw ko hunde nde ganduɗa taw ko sirru no fewi ɗiɗon habaruji noon wonno koko fate kamɓe États-Unis kamɓe noɓe pewnirtoto holno ɓe jannirta toon to Yemen e surtout position ngaji huttu ɗum noon ko jangol bangol ñande 15 lewru mars taw ko kamɓe américain ji bombardino groupe rebelle en wonɓe toon to Yemen
way wonde fof ene wayno ko kamɓe maison blanche ɓe mbawi wiide wonde ko gonga ɗum noon tugnade kanko porte parole conseil sécurité national biyeteɗo Brian Hook o wi wonde ko ɗum ɗo ko gonga hono journaliste biyeteɗo Jeffrey Goldberg kañum hoore mum ene wayno koye email muɗum ɓeydama hen ɗum noon ko par erreur andaka noon ɗum ɗo joni so tawi ko sabotage walla taw ko wersidare e kamɓe maison blanche ɓe mbima ɓe continue ankidde ɗum oɗon messagerie ɓe kutorno ɗum ko compagnie goto biyeteɗo signal kanko Jeffrey Goldberg kanko hoore makko o hawama ni holko woni sababu email makko ne nawe e groupe haaloɓe ko fati ɗeɗo gueɗe confidentiel ummade toon to maison blanche ha hande kabaruji men États-Unis tugnade hande kadi e konngol kadi kanko Donald Trump ngol yamiri wonde ko e wonde ko kala leydi ndi ganduɗa e aduna he codoji hutortoɓe pétrole gummotoɗo toon to Venezuela kanko Donald Trump ene wayno ko mawo fewi muɗum impôt ji kene wona 25%. ɗum noon ngol ɗon konngol kadi yalti ko hande oɗo ñalawma altine ummade toon to maison blanche kanko Donald Trump e wiide makko kala leydi bawɗi wonde fof codoji gaz walla codoji pétrole ummade toon to Venezuela ene wayno ko mawo faw à partir de 2 avril mawo fawi muɗum kene wona tarif kene wona 25% kala matériel gummotoɗo toon to leydi muɗum ko kanko Donald Trump mon continue hande haare makko contre Venezuela siftinde on tan ko jonte ɓennuɗe en ene wayno ko kanko hoore makko hutirnoma loi mo ganduɗa ko kutorande guila e deuxiéme guerre mondial oɗon loi ko biyo won yimɓe jeeyaɓe won leydi won ko añɓe mabɓe kamɓe États-Unis ɗum noon ne wayno ko ɓe mbawi yaltinde ɓeɗon taw ɓe ndewani to ñawaɓe ɗum noon ko oɗon loi ene wayno ko kanko Donald Trump hutirimo ɗum ko pour contre Venezuela naɓe siftinde on tan ko goto e wajure makko biyeteɗo Mike Waltz kañum hoɗum yehina ha wi wonde ko yimɓe naggaɓe walla yaltinaɓe leydi ndi taw jeeya koye ndeɗo fedde wiyetede ndeɗo fedde ɓe mbiyata bandiji wiyetede 30 de Aragua ko terroriste uji e kadi ko yimɓe liggotoɓe taw ko joɓata ɗumen ko gouvernement mo Venezuela kamɓe Venezuela ene wayno ko ɗum ɗon haalluji ɓe jaɓani ɓe gonɗinani ɗum ɗon ko wawi wonde fof ene wayno ko harnene continue kanko Donald Trump mo hutorade surtout ko mbiyata tarif ɗum noon ko ɓeydude fereje douane kala marchandise gummotoɗe mo leydi naldata ɗum noon ko kanko Donald Trump o wi ko nde ngal ɗon kaɓirgal tan woni kaɓirgal ngal wawi hutorade pour habde aduna o kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare habaruji men international guiɗirɗen ko toon to Gaza ɗum noon e ko teskirago oɗo ñalawma hande watti ñalawma kan wiyete 50 ujunere neɗɗo mayɗo toon to Gaza ɗum noon ko haare wonde hakkude kamɓe Israël e Palestine naɓe haare fuɗɗende guila hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e tati ɗum noon tugnade kadi ha hande ministre topriɗo fati cellal toon to Gaza hono Nations Unies kañum hoore mumen haali wi wonde ko en wonni ko ɓuuri hewde e ɓeɗo mayɓe toon to Gaza ɗum noon ko sababude bombardement ji Israël ko sukaɓe kadi ko rewɓe jiida e ɗum ɗon hande tugnade kadi Al Jazeera ko haali min wayno ko journaliste uji waraɓe toon oɗo saha joni jettima ken won 60 neɗɗo ɗum noon taw ko ɗum ɗo fof ko taw ko bombardement ji Israël naɓe e ñalawma he tugnade hande Al Jazeera ko haali hono journaliste Al Jazeera goto biyeteɗo Hossam Shabat kañum hoore mum ene wayno warama toon to Gaza hande tugnade e ko Al Jazeera haali kanko Hossam Shabat ene wayno ko journaliste Al Jazeera liggunoɗo e toon to mbiyata Al Jazeera Mubashir ɗum noon ko journaliste mbaɗanoon en direct donc o wara ko toon to banggue rewo Gaza to tugnade hande ko seedeji kaali ko kamɓe Israël ene wayno koɓe toɓɓi ko oto makko finalement ɓe mbarimo hen afiŋaji kewɗi diwannoɗi toon to Israël ndentinama hande sababude missilaji ummade toon to Yemen taw ko hotti fella ɗum e tugnade hande armée Israël ko haali ɓe mbawi samminde missilaji taw pellano toon ko toon ɓe mbawi samminde missilaji pellanoɗi toon taw ko fellira ko à partir de Yemen hande toon to Gaza kadi e tugnade kadi konngol gummigol to kanko biyeteɗo Stéphane Dujarric ɗum noon ko kanko jogui konngol secrétaire général des Nations Unies o wi wonde ko ene wayno ko ñande 19 lewru mars hono huɓere mabɓe fellanode toon ɗum noon taw ko neɗɗo mabɓe goto warama hen e kadi yimɓe woɗɓe hewɓe gañima hen yimɓe liggotonoɓe gomu Nations Unies gonɗo toon to Gaza caggal nde ɓe mbaɗi enquête ɓe tawi wonde ko missilaji ko ne wayno ko char de combat ji Israël naɓe pelli oɗon building ɗum noon ne wayno ko ha hande kamɓe Nations Unies ɓe beltaki no fewi sababude ɗum ɗo ɓe mbi wona accident ko hunde tayande ko ɗum waɗi oɗo saha joni kamɓe Nations Unies ɓe pelliti ustude yimɓe mabɓe liggotonoɓe toon taw ko yimɓe liggotonoɓe e nokkuji international surtout toon to Palestine
tonto mali tungnade hande ko radio france international report ono kanko mennoɗo wonde ministre kalfinanoɗo ministre kalfinoɗo ko fati économie et finance cokaɗo ma won joni ken wona duuɓi tati e feccere no wayno ko koreji makko e avocat ji makko mbi wonde kene en kulli oɗo saha joni ko fati cellal makko donc ene wayno ko mo jogui probléme uji santé ene wayno ɓe mbaɗi ɗaɓɓade hande oɗo altini ñogas e lewru mars wo huccide laamu militaire gongu toon to Mali pour beele kanko oɗo debbo biyeteɗo Boire Félix Sissoko beele mo wawa participable cellal makko ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko oɗo ancien ministre o takkako gueɗe ɗe ganduɗa parɗe avion présidentiel contrat ji militaire ji biyaɗi wonde facture aji mbaɗaɗi mumen ɗi ko facture aji ɗi ko ɓurtina ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko guila nden o haadi o wi wonde ko o wona ala ko waɗi hen o won ko innocent kono ene wayno ko eɓen continue sogdemo ɗum noon ene wayno ko woni ñalawma hande yimɓe koreji makko e yimɓe avocat ji makko ene wayno kañum koyemen mbaɗi mbi wonde kene kulli kanko hoore makko to mayde toon to kaso sifti noon toon omona soka joni kene ɓuura duuɓi tati e feccere si babude ɗeɗon caɗele ɗe ganduɗa gouvernement militaire mo Mali takkimo kanko Boire Félix Sissoko toon to Burkina Faso e tunnade kadi konngol gummigol toon taw radio france poti ɗum hono journaliste uji ɗiɗi liggotonoɓe toon to Burkina Faso taw ko Burkina naaɓe ene wayno ƴeftama hande ɗum noon dahama hande ene wayno kidnappama hande oɗo subaka hande toon to Ouagadougou ɓeɗon journaliste ñon kayen goto wiyete ko Ngezuma Sonogo goɗɗo wiyete ko Boukari Ouaba kamɓe ɗi fof ene wayno ko président et vice président association journaliste uji Burkina Faso ene wayno kamɓe fof nde ɓe dipta nde diptiɓe kadi koko yimɓe ɓurniɓe civil en agent ji renseignement ji toon to Burkina Faso oɗo saha joni andaka toɓe nawa kono ene wayno kamɓe ko guitama e nokkuji mabɓe ɓe nawama taw ala mandat d'arrêt ala kadi justification habaruji men international hande toon to Turquie ene wayno ko kamɓe seppoɓe ɓeɓen continue dartade laamu tugnade hande El Jazeera ko reporté kene ɓuuri ujunere temedere neɗɗo nanggama ɗum ɓeɗo fof ko yimɓe seppannoɓe ngol ɗo ceɓugol noon ene wayno ko ma wonde balɗe 4 joni ɗum noon ko caggal nde kanko gonnoɗo maire mo Istanbul o nangga nanggugol makko kadi honande yimɓe wonɓe opposition ko ɗum ɗo fof ko pour hadde mo wonde candidat e wotoji baɗoji e hitande ujunaji 2024 kanko noon ene wayno ko cali ɗum ɗon e ɗum ɗon addi seppoji ɗi ene wayno oɗo saha joni tungnade kanko ministre toppitiɗo ko fati e intérieur biyeteɗo Ali Yerli Kaya o wi wonde ko ene wayno ko yimɓe nanggaɓe toon tugui altine fadde ñalawma ɓe goni o ene won yettimme kene woni ujunere temedere sappo e tato neɗɗo ɗum noon koye leydi ndi fof ene wayno oɗo saha joni ala fof wuuro wongo toon e Turquie ngo seppoji ngala poɓe contre gouvernement mo gouvernement kanko Recep Tayyip Erdogan toon to Sénégal ko luurodiral manngal woni hakkude oɗo saha joni hono kamɓe télévision biyeteɗo télévision Futurs Médias ɗum noon e kamɓe kadi yimɓe laamu ngo walla parti Pastef ko ɓuuri hen hewde surtout henne kadi e wayno ko caggal nde ɓe gulliti wonde ko ne wayno ko kamɓe TFM ɓe mbaɗi émission ñande aljuma ɓenɗo hen émission ɓe mbiyata ɗum ko quartier général e oɗon émission e wiide mabɓe kadi ene wayno ko haaluji kalama hen walla gueɗe kollama hen taw ɗeɗon gueɗe kadi ko wona respectude hono kanko Ousmane Sonko e kanko kadi député Pastef biyeteɗo Amadou Ba ɗum noon e tugnade kadi konngol gumingol toon hono kanko Khadima Bamba ɗum noon e taw wonno télévision RTS o haali ko en direct o wi wonde ko ene wayno ko à partir de hande kanko hoore makko o wonta ruttitade toon to TFM surtout wadde jeeyde débat ji so tawi yimɓe TFM garani yafnade hono kanko Ousmane Sonko e kanko kadi Amadou Ba e konngol makko kadi kanko Bamba Fall o wi wonde ko ɓe mbawa continue ɓe lebte walla ɓe tooñe nden ɓe goni opposition ɓe gona e laamu kadi joni ɓe continue toñede ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Bamba kalɗo ka ɗum haala mbiɗo wonde ko ene wayno kanko o boykoti TFM kanko hoore makko ardi konko ministre biyeteɗo Alioune Dione ministre toppitiɗo ko fati microfinance économie sociale et solidaire ko kañum iidi déclaré kañum woɗum koko boycota TFM sibabunde ɗiɗo haalluji kalaɗi contre premier ministre walla leader mabɓe Pastef Ousmane Sonko e Amadou Ba député Pastef gonɗo toon to assemblée nationale ha hande toon to Sénégal cekkitoɗen kadi ko hono kanko gardiɗo leydi Sénégal Bachir Diomaye Faye ene wayno wawi yillade galle ɓi Abdou Diouf biyeteɗo Habib o wawi kanko hoore makko joddade hono ancien président Abdou Diouf ɗum noon pottital ngal waɗi ko toon to galle
ɓi Abdou Diouf biyeteɗo Habib Diouf ene wayno ko kanko hoore makko Bachir Diomaye Faye o joddima e kala famille Abdou Diouf wonɓe toon. Ngal ɗo potital kadi woni potital ɗiɗaɓal kanko Bachir Diomaye Faye o fotte walla o yeehi galle famille Abdou Diouf. ene wayno ko caggal nde élection ngaji présidentiel ɓenni o wawini kadi fottude e ɓiɓɓe ɗiɗo Abdou Diouf. ɗum noon ko galle mumen to ene taw ko hen goto biyeteɗo Habib. e ngal ɗon potital gaddanal ene wayno ko Abdou Diouf alano ɗon kono noon ne wayno ko wawino noddudemo par téléphone pour yettudemo kadi e encourage am. ko wawi wonde fof kadi ɓe mbawino fottude ko toon kadi to France. ɗum noon ko conférence bannoɗo toon forum mondial pour la souveraineté et l'innovation kanko Bachir Diomaye Faye o wawino fottude kadi Abdou Diouf. andaka noon ngal ɗo potital bangal dimanche ɓenɗo en holko woni sababu mum est ce que ko hawnaki kanko Abdou Diouf kadi emo jeeya hawnaki ko ƴeewoɓe maslahaji no Sénégal deƴƴi toon to surtout yenno wonande oɗo nguɗo laamu kese laamu ɓennu ngu ko kanko Macky Sall ngo arduno. habaruji men international ɗum noon ko parɗe cellal cakkitorɗen tugnade hannde ko rapport mo kamɓe Nations Unies binde ko kamɓe kadi rapport kadi ene wayno publiyaɗo toon to Al Jazeera e BBC ene wayno ko oɗo saha joni ken wona ujunnaji ɗiɗi taw ko ñaw patugo sida ñawuji keɓɓetenoɗi walla cafretenoɗi ñalawma foof e wayno oɗo saha joni ma ɓeydo hewde kadi e aduna he. ɗum noon ko sibabude hawnaki ko sibabude kanko Donald Trump décision makko mo ƴefti ñande o ƴefti laamu pour wiide kala balɗe international jahannoɗe surtout henne ko fati USAID e gueɗe mbaɗ noon ɗum noon ene wayno dartini ɗum. ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump kadi laamu makko e surtout henne kadi caggal nde ɓe paami wonde ko aduna nene felaɓe sibabude wonde o dartini ɗeɗo balle jahannoje surtout balloji ko fati safaruji balloji kadi ko fati hadde e kala ñawuji patuɗe e sida. balɗe caggal muɗum kanko Donald Trump o wi wonde ko département affaires étrangére mo États-Unis kañum hoore ma continue ɗeɗon balle taw ɗeɗon balle ko balloji ɗeɗon gueɗe taw kadi ko balloji pour ko fati e gurdam surtout henne wallude ko fati e sida. e ɗum noon e wayno ɓe mbayli ɗum ɓe mbi wonde ko oɗo saha joni oɗon programme wonata koye e jimadi makko kanko président Donald Trump ɓe mbiyata ɗum ko programme urgence pour ko fati e sida. ɗum noon ko fati wallude sida. ene wayno koɓe mbi oɗon programme ma continue ka e laamu mabɓe kamɓe Donald Trump. ko wawi wonde fof ene wayno ko kulol oɗo saha joni koko ɓeydi surtout henne ko tawde kanko Donald Trump o yaltini États-Unis organisation mondiale de la santé. tawde yaltini États-Unis e nder organisation mondiale de la santé o yaltini kadi États-Unis e kala ko fate henna goomuji ɗi ganduɗa liggottonoɗi ko fate henna habde e ñawuji ko wayno sida. hawnaki ɗum ɗo foof ko ene wayno ko caɗele koko jogori ɓeydade continde surtout ko fate ɗiɗo ñawuji surtout e holno ndentira holno kaɓira tawde balle mumen ko balle ɗe ganduɗa hen USAID walla kamɓe États-Unis eɓe joguino hen doole mawɗe. bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare habaruji jogonno e ɗemgal Pulaar gasi ha laaɓi oɗo ñalawma hannde nogas nayyi lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi yen mbaali jaam ha janggo kadi on jarama.